أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله رسول الكريم سيد الأولين والآخرين. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وإياكم من النار. السلام عليكم ورحمة الله. دندل آل سنة والجماعة. إندرنغال قدر جواب. إن شاء الله تعالى. إندتما يوتر من ويتن تفاسر القرآن. Ngandudani hewede nukala aljuma ustaz meden siri sobi avnillahi ta'ala jallasanuhu. En çalni amuri mamma sohdo angal o dendal kalgondo en jimani magal. Debo e goro çukul ili mordu natu hen kubuwe gardu juyun salmi namu duna. Yo Allah o den jam adna ilahar. Yal dengat bi musibbaj biyuj masade wal ardi magariba ha. Yaminan wa simaran ya namur nana inyam yala dandar dandar jul hurda wala joko indam. İnşallah. Ademin nade yev taran en kibido ho en mesaz umrati meden musidu meden amun Musa Kunju. O muhal don ganan o hor marutare. Yani jinnar Umar Fall to Gabo. Yani jinnar Ruti Gahen ni marav Senegal. Umar Fall gondu Gabo yani. Ya Allah yurmu ya fom ya Allah hanul jan en bo sakana do na dem en jittu dum o ay rabbul alamin yo ton buran mu gay al gudur ho doan ma Umar Fall ni kado hala yi ma timmudi duma du wujuma beldi di yalla jaban rabbul alamin ya Allah sur ja rabbul alamin gudur ho doan ma ay gor hedda kalem hala namda fo İnşallah taala bandirabe cagalum biden gonden ko kulhuli ko fewta daranga alhali daranga biden daranga etpuji etpuji are quran ha he gede gede yani ciirtude kon fuur fay kor gotel dum daranga yani haaju inshallah ko dum jokaten balden den do hen wala ko 3 semaine wala 2 semaine ran gonno ha fere biden dajjal nanu career dajjal ko biden ina yimbe ko ri famde dajjal maadiw fofo non ko daranga jaya non dajjal ko maandi daranga jaya kam ya juje maaju e goto dabtul ardi daba leedi ina ko fudur de hir na ko fayfu na ko wayno fofo ko e balgoto wonno ko non certano fewde kulhuli jeyenge en certano mem kade affaire daranga gede mudum insal dum jokkaten hande ko fewta kulhuli daran en wan dajjal en yama taw hedri hakil fo ser ma pam de do ido balde binnudi dajjal kanu jida e ma jiw dajjal firu peno en kali golle mako en kali do o jojme cekiti do biden bir tamim dari yi mo e dunde wote en maji lewru tayi mo e der geetu wita dayu ha bil ande bi nyen en hal hal hadiso farma bintu qaisi on hal hadis o bi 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 darde na hal hadis o wal hal tamimu dar ar dar na wadde no wadde no on do wayasi wonde banil ak min juzam donc dajjal donc firtiko nana jodi tonga ha yam rew yalt yalt du wonno ngana na harma allah du nila salam inna arsalna shahidan wa basiran wa nazira min al ma ka sad ka hun ngana na harma ka sad yani al wilta de jirtina donc on halay be dajjal no wodi ha wodi sahaba ar jebi tamimu dari kanu yiri giti mu be kaldi hedino mu may ngo anda ne sal wodi may funnay may funnay wala may yemen wala may ngana la horma sam ay sulma anda kam to woni do bangi maaje de sam tamim dari bi web pejer majinde mu de fijirim ko boy e mu ha ko bal lakmin juzam e majiton ko boy chabantar gorko ben gam has kam fum yidani mon tamimu dari kam yimu halde makab nan question ngaji kanko dajjal donc
muna moftaye bawde Allah e nder geecher wala e nder maaje her wite dayu église gotu dum dun habba donc firti ko andi Allah wi no nabi sallallahu alaihi wasallam e quran o yo ma yandi ko anil hawa o halta bela fitan makko tan en hu illa wa yun yuha ko way ko hal hu way faade makko wal hal donc kanko re sadi ul masduq gongdo do gongina do donc eden pam dajjal nan mufti e nder dayru wono mujuba halaka ma diw taw petel so wajibini parce que wiama ma diw siñ mudum indi mako indi la do nandar indi yum mako indi yummi na nandar indi mako indi ba mako nandar donc dajjal kanum nan joodi ne mopta yani ma diw so taw jibini wala kama jibini amene feñen taw ker pamel ka dajjal feñi taw ko hakuna sami irak fo andi bi hali donc ma du feñal ko ndere juldu kam arto juldo sa kam gono pewno yaami mo yidi isa alayhi salam cagal kiri o joji kari wi'e isa arta wala son arta so duttim ono haalo dum be kista ngana hor mar fewte ya juje ma juje dajjal mon tawton isa ri de reb salihina mon tawri isa ko garto jibril mon nal bayda sargil dimaska o tellor ko isa alayhi salam e hadis ono wirni bangi funnaage dimaska to wiyete maruudo taani ko wayno tuli tuli ɗiɗi walla mo arde wutte ɗiɗi juuɗɗi ene waɗi haala seeɗa ila e gaala kono kanko leer tan andi mbi on tellorto ko banggue dimas ga kanko warat dejjal wiyete baabu luddu waɗɗani palastine c'est à dire masjidi biyeteɗo aksa o baabu luddu waɗɗani ɗon andi mbi gana sowala wi ko ɗon warata dejjal donc wiyoɓe isa artaɓe daaroma hadis moƴƴi no moƴƴi ɓe mbasa jibde yimɓeɓe par ce que andi mbi wi noon sallallahu alayhi wa sallam isa koko telloto bangi dimas ko arata malaika ɗi gaddatamo omo tuggi hen juuɗe makko ɗi oga malaika tuggo e mum junggo oga tuggo e muɗum junggo telloto funnangue manaral bayda soro danejo gonɗo bangue hirnaka dimas wiyama soro ha joni sa to sifiɗo ma tawɗo soro o ne daari kanko kadi warata dejjal cagal ya juuɗe ma juuɗe jalto soko tawi on ji on hadis paame bandira on wiyoɓe en keeɓi message wiyoɓe isa artata eyyi o hadis kam adi ko gartowo Allah alam hay sawaba enen kam kalde ko andi be haali tan ɗum waɗɗi en eɗen jortin kadi ko garto par ce que ko annibi wi noon sallallahu alayhi wa sallam mo ganduɗa hoorema sadi ul masduk kadi paamen konngol bingol isa artangol konngol ngol ardi koye palasuji ɗiɗi to waffa ne arda maayde ina warda ɗoyngol ina arda ha wurude donc yimɓe hoto jawno fewno fewi yo juurdo ɓuurano bien juurdo kadi andi be haali hoto jawnaɓe hen tan ina jumpa e faamuji mumen taw kiɓidaki ɓi adama noon juumat tan kono yo neɗɗo ren tan wiide ne waɗa qiyas tan ne qiimo tan hono isa artirta hen naggam e naggam inna llah ala kulli shayin qadir allah ne hatan kala hunde nam kono kadi paamen wona hunde kadi foof allah waɗa ɗum ne selli inna llah ala kulli shayin qadir allah ne hatan kala hunde jiida inna llah yafalu kulli shay allah ne golla kala hunde jiida fofkadi paamen ɗon kono artitamo isa alayhi salam wara dejjal o faaboro julɓe en gimu en mbinu kanko allahm ɗo wien ina hisballahumul ghalibuna fedde allah nde woni foolore ɗum hawnakito makko par ce que isa teskaka maayde mum wiya ko nawama ɗu rahahu allah wi ko rafahu eliya mami ɓamti faade am eyyi mami ɓamti faade am ni o wi c'est juste sura nisa man taw toon omo walla sura al imran sura nisa al imran min tawtaade isa no fewno fewno fewi pour yaademo dow donc enen keɓɗen tan ha ko ɓuran wi e ko hadis wi bandiraɓe kaddi ko allahu alam paamen tan oɗo so jiriyado salihina son ji oɗo hello haalo haala dejjal ko waɗi kulhuli dejjal e ko wayi noon mon taw toon so jii ha nder isani arta arta mandar bayda mbi mami hadis o wi to banggue funnague dimasɗo noon wi o wi ko funnague dimas o arta jipporto on fof juuɗe makko ɗiɗɗi yani balaɓe malaikaji ɗiɗi so dillini hoore nde o tukkima woto yalti hen ko wayno perte ni walla ñaaƴe walla hunde tan dal yana jumud eyyi so ardema arde henndu wuto kam isa alayhi salam hay keefere goto wawa foofde so henndu makko ndu so wona halko kanko kadi hawrotay yajuji e majƴi ɗon tawtamo kanko isa alayhi salam wonde julɓe yani allah wiyamo yo ren julɓe tan wiyete hayre ɗuure sina walla ko wayi noon so tampi mulgol ngol tampi hayre kam isa alayhi salam yaltaw ñaago allahm ɗo telne yajuji e ma juuju gilli biyte nafat naqaf yani mbar ɗum mayde wootere on sa diwri kadi ara sajjitoɓe
en payen ton to bangir bayan on don ma aro hel yaji ma tro tar sala sala jeli man kal hal ma kon hande inshallah gummi ummi nan nabi ka hal tan ko en kebi message wala namnal won yibi jeddo dirte e ojoji he wala dingire he ina be isa artata isa garto inshallah taala ko en bi non sanji go deftere bi on de mon tawton sanji hala dejjal ha der mon taw hal isa jippo kawr de jalal babu luddu inshallah bandrabe kuchen e holgum e affaire ko luddi darang han gonde ko simoore wiete en ganana horma tusu anam ay ganana horma chaban jeedidi e go don yettaten ganana horma wal chaban jeedidi jafa don bandra inshallah don yettaten ko fewte ko luddi daranga e wutandu Allah inshallah taala holno wayata wer baruzul sayyidan rajim yar hada sur anam Allah no halu baruzul sayyidan rajim alahu allazi alawani on khalaqa taqdu samawati wal arda tarasmanu jilledel de jibil haqe gong o yawmi yaqulu wil kun won fa yaqulu de ngodi dilati wonu qawlu hul haqu kongul mako woni gongo wal hul mulku wodi mo lam kango ala lam do yaw yun fa huta fi sura allah alimul ghaib kango andi ko wirri kango jalla sanu wa shahadu ko feeni wal hakimul khabir kango karal yani kumpitil hakim kala ko wari ko non wori wal hal haydar dirtinta dum do ay qur'an mo pare handa faccir mu fewta hadith yani e ko reno hen salaf salif salaf salih yani hanganden allah no hay yawmu yunfaqu fi sur yanda allah ndu wuta wal hal kango ni gand birni de ko feeni kango ni karal kumpiti do wal hal inshallah sen gumim sen peta ko fe hadis yani umrade ibn jarir o buru fewde ganam do hormat amen do ko feeni kango ni jarir al khabara kabul an rasul umrade nala sazam kango ni jarir halal o sallallahu alaihi wasallam nala jamak sallallahu alaihi wasallam gar in israfil odo gorgo zarafil jarir halar yani dar ko gon aktamal su o mon ngati allah ndu wa hina jabhatu o hoyni tinde makko o hucin tinde makko yan taziru mo fandi kango odo zarafil mata yuma yunfakh no yemse wutunde wutro imam muslim fi hadith sahih ci lu makko yani imam muslim hadith o wi zarafil se dor gonden mon ngati allah ndu yani num sen umu imam ahmad ibn hanbal o wi hal bir ismaila e suleiman taymi e goro wi aslam bun ajal e an basru yani zakaf abdullah bun umar yani amu gal an arabiyan arab gor mid arde o wi ya rasulullah e himan laru allah mal sur hol ko woni sur gal an nabiyum garnu allah yunfaqu fihi ruute musu sabu darang waris ga arti arti ni en yani abdullah ibn amru halika hal wa rab god nam nan o wi gote suru ko yani ko allah nam wa nani ngana na rawe nani fete suru hadi seli ngana na hore ma suru allah du dulu bi dulu ko juute ni mun min darir hafiz abul qasim babrani hali hal mako fi kitabi deftere ma dulu tane junde al hadith sabo hadith jutir ni fewte gutugul allah ngul e kewata hen yani bi amr kadi hali al hasan maqari abil har ibn asim nabli e ismail burrafi e amr bun ziyad an muhammad bun kabal ursi an abi hurairah radiyallahu anhu qal beru yete abi hurra o ma har ka abu hurra fewte gutugul allah ngul hol kew kew garo hen ngul al hali sallallahu alaihi wasallam ga abu hurra قال ابو هريره حدثنا يرني من رسول صلى الله عليه وسلم لا الله صلى الله عليه وسلم جم كسر ونم مو هو كان ابو هريره ولا كان ان بين حالين وين في دائفر فد من اصحابي يودي مكو يعني ابو هريره يعني قال كارو حالن ام ونده هوند سباب نلادو يعني فقال النبي ان الله لام الله لما تفرق من خلق السماوات والارض ndo serte tagda asman leedi khalaqa sur wa tagi allah sen kodri jon cagallahu hil mafuz galam e arse kursiu
yaani leydi asaman rew hen ko Allah ndu wol hal karu di tagete donc programme dar nga fewnama gilleydi fewna asaman wol hal o wi o tagi Allah ru tiagal leydi asaman karu troisième position tagete kango Allah karu Allah ndu wutur o fa ado azra israfil o tudu yaani bire Abdoulaye Sarafil fo o Sarafil wada huwa mubay fa Allah ndu ala fihi e hunuko makko yaani sahisan basarahu o futini gitka ngu Sarafil ila al ars o mo hoy dang al arsi yan tazir mo fandi mata yumar hondo yamirte yaani yaani nafka wut donc programme neni Sarafil ko ngati Allah ndu ina futini gita do ars isetu ina hoyni ars hedi tan kawi wut wut donc programme gonde ko danse mo gonden do gonden en ngadan yamirte yalla am do holen kala yamira kam yoto eden e gonga yari wala yiro o ultu bi mo sa ya rasulullah abu hir harar o ma sur ko woni sur kalte do galal garun ko allah allah wite sur ultu kaybo ho abu hir bi mo kayro ko sifo mayru gal o debi azim ko mawndu alzinru allah ba'asa yani bil haqqi yani azim ko mawndu ay wolazi on basani deldo bil haqqi gonga yani ani bi halal o wodur neldo me gonga in azmar durratan fihi yani mawnu gon dudo sawrul kalatan ka ardi samawati wal ardi sadir dudo wallah ru jahu dudo kalatan mawnu gol mayur on umar jo sawru durro en do wayru jajin hakunde de asmani yunfaq fi salasu nafqatin en wute gutal tet kala wutan wad etap muyado hen wal hal nafqatal ula wutad adanugo nafqatal faza ko ha hulbina windar de fo goro ko gid dengjo wasai wutan dudu burndu nafqatu sa'id wutanum aduno fo may hangar fo daranga dara wal hal adano ko jirsindi himbe be deuxieme ko jeri himbe fo may wasai tru wasemo nafqatul qiyam ko wuti himbe fo ngart gutal tet sur wutate ko gutal tetun famirten hen wutangu wotru nafsatu faza hulbinde yimbe be ha kul gol fo denjo kaaji de gona e wadaade ko waynun wutan rewuru hendu ala fo dub majum ko nafqatu kala so wuti haydara hetta ko fufu mayat nam si ha woni kala ko tan kan wutu wutandu pital di ngart donc Sarafil wutu labi tati e ko tarikh ad diwani hadith nam o yani wutangu yani qiyamul rabbil alamin yani yimbe ndarto wona jom bindo nani o yamara Allah taala Israfil Allah yamir Allah taala o yamir Israfil yani nafqati nafqa al ula arawningo fo yaqul o wikango annabi anfakh yani yaqul Allah ala yambo anfakh wut o yan fo wut nafqatal faza wut ngan hulbi nirgo fo yafsu fo yafsu al samawati wal ardi kala woni asmani hula illa ma sha Allah Allah haji ya amara fa yudilu ha o juno wutango o yodima ha o dumo hen wala yaftar ka wutango tayira go kontinton go juuta kadi go yani go taya go tanjirta wal ha illa sona bi Allah haji ben baza huldi o qawlullahi taala dul ko ngaw ma yanzuru fanda ha ula illa sayhatan wahidatan ko Allah hala qur'an go sefa be hefer chabbay ila wono wutango woto wal ha malaha alnal min faqir dando wal ha so wutan fa yasirul jibal fa yasirul al jibal ala naw kayde fatamar yani bedo kanji kayde mar sahabi onon duuri dogirni fatakunu sharaban bedo wal hal sum tartajil ard lindi dil bi alha rib yim mer rajana dilugol fatakunu lindi lato kasafinat al mur murmiyati wayal leedi laato adu so wuttaamu kaayide mbidim leedi wayatono laanam fil bari ngon kay der maayoni bempeje ne piidum partout partout tarba am waaju bempeje ne piidum saw leedi dilude ndi yejo nonani taka afaha bi aliha yani taw yibbe mum ni joni dum ni ngo ina ngore der mum ina bayru lampaaji liggaadi ni yani kanka kayri leendi yani al muallaq fil arsh ne wayno ligga koy do al arsh ni yani dank tarta ja a ed dilla yani riya keneli
ina mbirto ganduɗa hoore ma nokku ganduɗa hoore ma dankiki wol haal jaafo ɗum terta jeegi dilla a faami yaani kadi leydi comme no laana weɗoroy ni e nder ndiyam wol haal nan o wii ko noon ɗum worata a faami de hatta ganduɗa hoore ma kala ko woni leydi he hula kulongol ganduɗa ngol hun wayno man faysama illa man chasonama allah haaji ɓe wi holɓe allah haaji ɓe a nelaaɗo o wi suhada yannoɓe sahid yaani amanu minu ɓeene kooli bangue lefte ɗe yaani lefte ɗe kulol ñande hen kamɓe yanta e mabɓe aɗa wiyama kamɓe janto sahid wayno kono wuuri dow to ni no wuuri wol haal nam ɓen kamen kulu huli ñande hen ɗi tinata wol haal nam o wi ganduɗa hoore kam kadi abro zarafil yaani yamre wuttude wuttandu wondu o wi caggal nduɗo wuttandu kalɗen joni hunde hoɗɗe sona suhada en on summa yamar allah israfil on saha jamiraɗo jallah sa yamir israfil wi nafakati saa o rewna hen wuttandu maayde warde windere nde foof durata nafkatul faza fo yan fo ko nafkatan saiga o wutta wuttandu pour windere nde foof maaya foya saiga on saha maaya faɗɗo alu samawati wol ardi kala wonno asamane leydi illa kadi sona machallah ɓe allah haaji kadi mbasa yarde nden maayande fisa hum tagi yo kam gargo hamadouɓe dappi o ja almalakul mawdi on saha so yimɓe maayi malakul mawdi ara ila jabbari azza wa jalla e yaani jomiraɗo ganduɗa hoore ma dundari yangue tedduɗo mawɗo o ala kajotoɗo o ko yaqulu on saha malakul mawdi so ari caggal yi yimɓe fo tagorde fo maayi so wona won ɓewi heddi nanɗo seeɗa yaani dow asamanu eko wayi noon o kanko malakul mawɗo ara jabbaro samawati wal ardi yaani azza wa jalla tedduɗo mawɗo o ko yaqulu malayika o wiyamo yaani malayika maayde oɗo noon oɗo wona guttowo o ko malakul mawdi oto ko zarafil wiyete o ya rabbi kanko oɗo malayika e joomam gar gonga andi oɗo heede affaire bargol gargo gonga mato alu samari wal ardi kala woni asama leydi fof maayi illa so wonama sitaɓe kaƴƴa ko yaqulu allah wiyama fof kanko alam kanko ɓuuri andude ɓe man bagui ɓen heddiɓe o wiya kanko malakul mawto jaawo kanko jallo sanu o wiya fo man baga hol keddiɗo ya malakul mawdi hol keddiɗo ko yaqulu malakul mawɗo wiya ya rabbi an joomam bagiɗo anta lazi bagiɗo heddima anta an alhayyo guur alazi la yamutu maayata o o bagiɗo heddi kadi hamaltur arsi rooniɓe al arsi ɓene keddi ɓen de kadi cuwa maayi ɓen keede danki maaki o bagi kadi jabrail o mikail yaani jibril heddi mikail ɓen kam maayani taw o haalda ɗo joni koye yaani malakul mawti wona zarafil o haalda koye malakul mawti alayhima salam o bagiɗo ana malakul minne kadi mbiɗo heddide fiyaɓullah azza wa jal allah laamɗo nelama kanko malakul mawti o wiyamo ya muuta jabrail o mikail ya waranam mikail jabrail warɓe kamɓene fa naɗaka allahul arse on saha allah laamɗo haalna danki al arse saabu horsinde ɓeeɗo yaani al arse haala fo yaqulu arse wiya ya rabbi ehima joomam ya muuta jabrail o mikail o wiyaandeki jibril ne maayo mikail ɓeene maayo joomum arsi haalata haala saabu jurum e yidde ɓiɗo malaika ɗiɗ teddude fo yaqulu allahm ɗo wiyake askut deƴƴu faynino minde kataptul mawtu windi kala maayde kala hunde ala kulsen kala hunde mankana tatik arsi kala wo lesma koko maayata la sakka fiɓe maayat tan allahm jaabo arsi o wiya ɓeɗoɓe jiiɗa min allah windino kala hunde koko maayata ko woni lesma foof donc eɗen gandi sa yiwo haali ɗum windere woni les arsi arsi woni asamanu asamanu ɗi foof wol haal sono kanko gonɗo dow arsi o wol haal ala hed dow makko kanko hed dow arsi o wi kanko allah laamɗo kala ko woni lesma koko maayata lesma ha jiiɗir leydi foof ko lesma woni wol haal la sakka fi jabrail mbiɗani malayika moƴƴo o mikaeli ko noon kanjefo kodi moƴƴi kono noon bindulam aditima kala hunde koko maayata kul nafsin zaiqatul mawti kala fitan koko meeɗata maayde la sakka fi kamɓe neɓe maayata nam on saha jibril mikail
oyofo ya muutaani kamɓe ɗo ɓe maayi kamɓe ɗiɗo jabrani mikael maayata tawi air gooto somo yaati malakul mawit alayhi salam ila jabbar faaɗi allah laamɗo yaani jabrail kadi ara yaani ara c' est à dire malakul mawit jaafoɗon ara fa yaqulu ya rabbi joom ɗar ko goonga maata jabrail o mikail jabrail e mikail fof maayi fa yaqulullahu allah laamɗo wiya ho kanko aalam ɓuri anndude man bagiɓe ɓe heddiɓe fa man bagiya o wiya kadi ngannduɗa hoore ma malakul mawit keddiɓe jooni kanko ɓuri anndude ko haa wona yewtere makko windere makko tan fa yaqulu malaika o wiyamo bagiɗo anta heddi tan ko an allazi alhayyu allazi on guurɗo la yamo tumo maayata o bagiɗo heddiɗe kadi hamala tour arsi yaani rooriɓe arsi ɓeyne keddi oɗo étape jooni eɗen paama heen maayadeje hay malaikaji ɗi o yahat o ara o ara haa dow rooriɓe arsi ɓe o wino heddi kadi rooriɓe arsi ɓeyde ɓen kadi cuwaya nanɗon jooɗi tawa yaani malakul mawti haalata o bagiɗo ana min kadi de mbiɗo ɗo o haala hoto kanko malakul mawti ya ɓurulla allah laamɗo wiyamo latta muut ya woroy an asr malakul mawti yaani ya woroy hamaltal arsi roodiɓe danki ɓe kamɓe tigi kamɓe ne yoɓe jaha fatta muutu ɓen kadi maaya malakul mawti waraɓe o yamat allah al arse on sa allah yamir arse ki yaani fa yagbide suuru o tama allah ndu yaani min israfil murade malakul mawti zarafil o tama allah ndu o tet somo yaati malakul mawti on sa ara e makko malakul mawti kanko zarafil yaani sen koddiri warama fa yaqulu walla ara e makko malakul mawti ara caggala titta allahdu ndu o wiya fa yaqulu o wiya ya rabbi joom ɗar goonga maati maayi hamaltal arse rooni danki al arse ɓe fof cankima wola haalɓe jeehi fa yaqulula allah wiyamo kanko al ɓuranduɓe man bagi om keddiɓe fa man bagiya allah wiyamo hol keddiɗo kadi jooni fa yaqulu malakul mawti wiya ya rabbi joomam bagiɗo anta alhayyu an guurɗo heddi allah zi alla tamutomo maayata o bagiɗo ana min kadi min mbiɗo heddi fa yaqulula allah wiyamo anta an malakul mawti an hoorema kalɓun ka tagore min kali tagore am kalaktuɓem tagirima ɗi maara taw jiiɗa koode c' est à dire a yi maayiɗele ɗe a nawa hen jeeɗa la sakka fi ka maayo wonomi konngula waglittako mawat baddul ɓawlo ladeye o yimi tagi gandanɗa hoorema kala fittanu koko maayata ɗo fittanu a wari fofo jooni sen kodiriɗo jooni heddi tan ko allah laamɗo gooto e malakul mawti tan o wiyamo kalaktuka ayi andi anta an malakul mawti kalaɓun ka tagore min kali tagoje am kala ko tuɓam tagirno mami kadi li maaraya taw jiiɗa ko c' est à dire ayi mayiɗel ɗe fof joni an goto heddi la buddo ka dewawo ɗon anne nam fa maata on sa lamɗo yamira fa mut allah wiyamo mut c' est à dire maayi konko allah wartamo jeeti e konngol mum kun fo yakun wiyamo mut ya malakul mawti fa yamu mutawo maaya fa lam yakɓa on sa heddotako haydara ilalaso wona allah alwahidul qahhar gooto poolɗo fofo ahaadu gooto samaru jewitaɗo lasi on lam yalido jibinaani walam yulde o jibinaaka kanawo laato kanko allah mo sasu ɗum ɗo kewi malakul mawti maayi ahiran ko wattande kama kanu laato awwalan aro wande kankooto heddoto hankadine ɗayi samawati wal ardi o tigga asaman leydi o sawa ɗayi sijilli hono malaika o mbiɗo sijil nani lel kutube e defte o tigga asaman o leydi ndi fo ñobba somo daha huma wertaɗi kadi somo yalɗifa huma o darneɗi kadi o ñippaɗi salasa marrati laabi tati o waɗa ɗum yaani omo dippa omo ñippa omo artira omo watta omo dillineɗi kanko jallah sanu somo yaqulo wi kanko allah laamɗo anal jabbaru min woni dundere yanke ana jabbar min woni dundere yanke ana jabbar min woni dundere yanke salasa marral laabi tati hay goto wa falaɗi ko jinmi hay goto waddemi ko jinmi kanko jallah sanu wona haal ɗi haalaji somo refti anande ha tif o ewno ewnano mawdu yaani mi sawto konngol makko yaani ha tifo en téléphon ni o ewno ewnano mawdu ndu fewi kanko jallah sanu o yali manil mulkul yawma hol jeeni laamɗo hannde hol laamɗo hannde e manil mulkul yawma holmo woden laamu hannde holon kanko ha tif o ewno daande dow kanko malikal mulki zil jalal kirani salasa marrati laabi tato haal ɗum e manil mulkul yawma e manil mulkul yawma e manil mulkul yawma hol jeeɗo laamu hannde hol jeeɗo laamu hannde hol jeeɗo laamu hannde wono laamu ɗi fof luɓaani konko makko ngutan woni laamu hay goto jaabataoto wi nur
hay goto tinayni fala yajibuhu ahad hay goto jaabakimo somo yaqulo wiyana nafsi hoore makko kanko allah laamɗo o jaabo hoore makko allah hono allah lillah ko allah jeeyi laamu alwahidul qahhar goto tolɗo fofu kanko jabto hoore makko ndaw caggal nde ɗi ewnaani hay goto jaabaki yaani o rutto jaabo hoore makko o lillahil wahidul qahhar goto polɗo fof jeeyi laamu hannde hay goto jeya laamu hannde nam nam yaqululla allah laamɗo wiya ñande hen yawma oɗo ñalawma kaalam to baddalul ardu leydi woste kayral ardi ko jiida e ndiɗo wo samawati asamaɗi ɗi foti goste fo ɓaɗasata huma o wertede kañƴi ɗiɗi fof kadi o yasɗa ha huma o ɗanne ɗi fotadirɗo laalto ɗi pota nam on summa refti yo madda huma focce ɗi maddal adim l kasim no nguru foccagu ha fewi tingu ni la tara fiha iwo jan wala am tan ñande hen so fewti leydi wostima ndiɗo adi gondi anani de a yiyata hen tulde a yiyata hen gandanɗa hoore ma gasa summa refti jadarallahu kal o harto tagore nde yaadi o fuɓtode kanko jalla sanu jadar tan wahida tan hartandu wotoru kanko harto ɗum yaani tagore ummaki taw fesa hunde yo kamɓe hasil ardi almu baddal ndi leydi gosta ndi gandanɗa hoore ma ɓe garta toon mislu yeru ma kana fiha minal awwal nde way tan wano adan ni wal haal man kana fi banni ha gonon nder leydi ndiɗo kana fi banni ha laato leydi nder leydi ndin gostani o man kana fi zari ha kala wonno dow kadi kana fi zari ha wonta e dow sedir artat tan sens ɗum wayno wano wal haal nam e nder leydi gosteni ñawatendi andi mbiya ko leydi daneri la fiha alam ne wayno ɓursu ni mbuuɗu toon ñawoɗeɗen wal haal nam inchallah ndinɗo leydi gandanɗa hono jogoɗo ñawere ndi o wi gandan kam allahamɗo kala wona nder leydi he wona nder wona dow kadi wona dow nde no yimɓe ma yirini nani o summa refti yanzalallahu alayhim aljibina e dow mabɓe kamɓe gonɓe leydi ɓe sedir ko mayɓe noon wal haal ma an ndiyam wayno toɓo ni min tatal arche goto ɓuuta ko les al arche yani on kan arsulal ma sen surata yunus min tawru arche jiimi koye ndiyam summa refti yamarallah sama alam asmane o yaani yaani an tamɗar nde toɓata yaani fo tamɗar toɓa asmane o araba ina yawman balɗe capanɗe nayyi wol haal dow toɓa yaani balɗe capanɗe toɓa reggodiri hatta ha yakunal ma jamɗam laato faw ɗum dow leydi ndi wol haal isna asara zira an koɗa boy capanɗe isna asara zira an sappo e ɗiɗi dira ndi yoola leydi ndi toɓa go toowa e leydi on sappo e ɗiɗi dira toweni on summa refti yamarallah aji sad alamir ɓalli ɗi foof an tan but ɗiɗi puttata fo tan batari puɗa ko nabatil ɗara six ko wiyete ni hen ɗum kuɗoji mabɓe kamɓe arabeɓe leydi fuɗa koen ɗara six aw walla ko nabatil bagli walla no kappe puɗiri walla wiye gana hoore ma basalle ko wawi won fof ɓandu futtat leydi he wol haal ɓandu futtat hata isa ta kamalatil aji sad hum yaani ha gandanɗa hoore ma ɓalli ɗi timmo futta ha daro timmo neɗɗo ha laawa yaani comme no guesa ni tan aratande fuɗa ha darto ha wona basalal moƴƴal neɗɗo ɓandu ara ha timma woni wonde numéro caggal to ne winda ko wayno tampon mumni hay goto fatake e goɗɗo fo kanon gandan laato fo kanon ɓalli ɗi laato kama kanoɗe ponnoni goto foto no fonno galala aza wa jal allahamɗo teddo wiya li yuyi hamalatal arche o yamira yo rondeɓe dangi ɓe guurto ummital woni koye arde bandiraɓe o wi ummital yo rondeɓe arsu ɓe guurto yaani sammaen jeetata ɓe fayo hayyuna ɓen gado wurtude caggal yaani israfil noon o yamara israfil o yamata israfil kadi yaani yakkuso suur haydet goɗɗe gandi gaddi kanko addato ɗo ko ni tan arde kono adto wurto koko zarafil nam o yamira zarafil nde arte nde yo ƴettu allah ndu kadi jogo en mbiɗo laaɓe tati wuttate laawol hen goto hulɓinde golo ko laawol ngol maari gol ngol laawol ummital wol haal nam o yamata zarafil yo ƴettu allah ndu kadi toujours nani fo yahusa suur o nangga allahdu ndu fo yadahu o fawde kadi kanko allah ndu kadi allah ndu yaani ala fi hunde ko makko kadi o jagga o tama yaani o wuufa somo yaqulu allah wiyamo le yoyi jabrail wuurtin gandanɗa hoto jabrail o min kadi yo ɓen guttu yaani ɓen guurta fa yahi yaani kamɓe ɗiɗo ɓe guurta kamɓe jibrail e mikael kadi garta darto somo refti yada ulla allah nodda ɓel arwahi kala fittande to wonno fo yuuti mbiha o addane ɗum yaani kayru kamɓe kañƴe foof ɗi notoma
tatawa haja yani naso ndir yani arwahu al muslimin yani pital julbe chokotira sir ket nuran badi annor warwahu ku kafirin yani pital her bar ngarto zulmatan be nibbe jogor do nyaager kefer hu gillon arta ko nibbi ndaw yamino ngartu den tata mokkango jalla sanu pital yu den ngara bar group in badi annoray pital hu jogor won kefer arko nibbi fi yag bidu ha Allah do tam pital di jamin kanji fu julle kefer di fu mande de non on gandi gila adan gila awol azal to wesa yaitu alamu zurri ma tawton gila den di jian albi ko balii ne yaltin keji bal adam muumi jowri yeddi fu bawur jogo jabdi ken badi anora waka zalik so en garti kadine ko mem trace parce que en vu en di armane ina mayo wuri nin umito no mayiri ni kefer joni al bidan gon ko zulma ko ni ber tan gon du hadi yide gongo sa wona ler tan yital gongo wol hal nam o wi ngarta kanji fo di julir be di annor hefer bi gondi kefere di nibbi di wol hal o yag bidu ha o tamadi jamil kanji fo non wadi o tamande woter sumure yal yulga ha werlo di kanji pitaldi fi sur e der hunu Allah ru zarafil jogidu ro natti ne di ton kanji pitaldi no pamir balli di den gay leedi ni putti ni joodi ci wa wur non pitaldi noddamar les arsi di ngari kanji fo tamudo sokko den der Allah ru zarafil ndi wi arfa zarafil wuf o noddo pitaldi fu ngaraw tamadi o ojje de der Allah ru zarafil jogindu kanji pitaldi han julbe kefreji fu o nandu kanko jalla sanu o accadi tun a faami o sumur yamaral israfil o yamaral abdullah israfil yo wuttu an yan fu dafqatal bas do woni wuttaanu ummital wol hal ni arda o yamir israfil ndew nan pitali hunu ko lital ngal sedir allah dundu o we joni non wuttu di njalt bi mana tir allah israfil tir sedir wuttu o wi nafqatal bas ngudo woni ummital se pitali ngarto aduna ene njilo fa yalla fuko nafqatal bas wutu wutandu yani ummital fa takrul arwa kanji fodi njalta di charo kan ha nal ene bayno bubi nyaaki ni dat mala bayno sama wal ardi ene kewa ko lid asman ene mbey kanji pitali wutu woni womba ene yilo bandum wol hal kala do ngal fitan julde hefer fuf bandun gar futina deri tamo gon tawi ne balli putta ndaroga leede kon nguuren taw o noddo kango jalla sanu pitali ngaray makko sokka de der Allah zarafil jogindu o we zarafil wutudi koat bi mana kala wotur yo yilo bandum wol hal nam zarafil wutadi kanyi fodi njalt so di njalti di charodo adun bar bubi nyaaki ni adan kewdi hakudi asmana leedi fa yaqulu azza wa jalla nani fa yaqulu Allah wa izzati mi wodri mangam wa izzati mi tedungalam wa jalla mangal yarji ino on ngarti wala on ngartu la yarji ino ma artu kulur wa hina fitan ila jazar hu band mudum kangu jalla sano weni o wi wondi mangam teddu ngalam wala teddu ngalam mangam kon arto bo pitali di kala fitan natay e band mudum wal ha fatata kulu arwa pitali dinar hay wotur wofata kari jumdir ala kala wotur ina dir fayat far ko bandum tan kese wawa sansur parce que wona dum yoni wara ina way toñindire fitan fu fatar ko wara ko masas di far ko bandum to dari do wal hal nat nani fil arde leedi di do henne gonden ila ajsaadi faade balli majjir der leeto nat ton fatal ko dum natir kany pitali fi khayasim koy pofir di natir so di ngarti natir kine fitan ne do so wona arti no baba ron tagande fitan wuta natri kine do wari baba ron dudu dogi hada parkar fitan du do wari haa ngani ngani dilli baba dam isli o ari yalti alhamdulillah wal hal wa qazal ur hadis do wima so fitan di ngari allah do be wondri teddu ngalame mangam mon ngarte pitali modon balli moni ma ngarte modon pitali ma natte modon hay wotru wofata be mana bandum o wi natira fil khayasim e pofir khaysa woni nittorde neddo wal hal bi natira toni yani kany pital di sumu tamsi di yah kany pital di ndoga ila ajsaadi faade der balli e di ndoga no baba tagoro ni tan de tagande kango adam alayhi salam fitan du woni dogde bandu ru o to arifo wurdo bendi fo don wurbe fo do ha aro ngal hore ma kine isli après fo continue isli alhamdulillah baba adam yawti ari yalti do sawtangu islam ari halde alhamdulillah wal hal donc pital di ngol don so ngarti meme trace
ɗi gona e dogde nder ɓalli yimɓe he tun bedda ɗo ɗi gona e dogde ɓalli he anandi fatata kulɗi naata ɗi gona e dogde ɓalli he yani kam yam si summi hono jarata tooga filluddaka no tooga natirta e ɓandu soppandu walla fiɗandu ni non ɗi natirta eɗi neɓa kama hono yam si summi no tooka natirta filluddaki taw koto soppande mbaruɗi walla fiɗande yaare natirta ne reɓa ni non ɗi deɓirta e pittali ɗi deɓirta e ɓalli soko garti wol haal o summa refti tan sa ul ardu leydi feeco an hu ga mabɓe wano hano min nelaɗo awol wono ara wande man sa ul ardu peecanteɗo leydi ɗum ɗo gartugol wol haal an hu e mum fo takaro juunaɓe jalta siraɓe keñi ila rabbi kum faade e joomum tan tasi luuna to jaƴoto ɗon wol haal non ɗum ɗo wutan darga ni sifori wol haal alay muhuɗi ɗinaɓe keñi ila da e faade nodduɗo o ya ulul kafirun heeto ñande hen mbiya haasa yawmun asir o won ñalama cattuɗo o hufa tan ɓe ngala comji hurlan ɓe ngala toɓe mooli hulfan hurlan ɓe ngala toɓe mooli ɓe ngala toɓe tiggi hurfan urlan jaafoɗon bandiraɓe ko diine e accen hakke kala ko neɗɗo holtinoto siin koltinoɗa dakar koltinoɗa fuuta forenda arta e ma siguineji gartat kalleɓol pembunoɗa kadi artat e ma jaafoɗen hay sinno hayko worɓe gandano guittanno e koye mum ko artat c'est à dire hurlan hulfan o jaafoɗo yimɓe gon wa comme solimaji ni accon hakke yimɓata kono solimaji ni gara ɓamani tubaji artat fofo kala o menno samde ɓandu so wi pittali o gartu e ɓali o ndendu haya dara fofo leydi hukkitat tuf arta ha laaɓa yimɓe darone goni jaafoɗon solimaji nanide hay goto ɓornaki tuba wol haal c'est à dire bon hay so ne mbaɗi kone suuri ɗumen ne kam goto fo ko taƴanom ko artat ni debbo ni goto ko koy fofo artat sengo e joomum fa takasa fuuna ɓe darne mawo qiifane darande on saha wahidan wootere moko daaruhu yani darande ndenɗo ne ɓe daroto haalde jallo sanu saabu uno aman capanɗe jiɗi hitaade kitaade laakara capanɗe jiɗi hitaade kitaade laakara ɗo yimɓe daroto wol haal ene ƴeewa hasbeede ne ƴeewa ngannduɗa hoorema saabu uno aman la yansuru ileykum allah darataa haaldane maɓɓe ni wola yagdi bayno ko ñaamde hakkunde maɓɓe fa taba kuuna ɓe ngoya hatta ha tan gaɗa dumu ha gonɗi taƴa ɗum ko ndiyam wonno somo refti tad amuna ɓe ngoya kadi dima an ƴiƴam on saabi wowdu premier ndu yimɓe goya ha gonɗi kora saabu ɗo ngalaɗo payi ene mbayno baayeji ni yimɓe goya ha gonɗi kora yani gonɗi ɓenna tad amuna ɓe goya kadi daman ƴiƴam wo taara ɓuuna ha ƴiƴam ɗam hora yimɓe goya gonɗi ha para goya kadi ha ƴiƴam hora yani ko ni wayata ñande daranga saabu duuɓi capanɗe jeeɗiɗi hitande fof ne tolle ɗuɓi ujunere wol haal hattako noon goora yaljama kum ha yani waɗaɓe laɓangal al arag warñede warñede ara ha waɗe laɓangal aw yaw luga asɗan wone warñede ara ha kooɓal ko way ɗon koƴigel aɓɓugu ko woto ɓuulu on saha ɓe mbiya mo yasfaluna ila rabbi no tawne to joomi amen inchallah bandiraɓe fa yagdi baynana allah ñaa hakkude men e muɗum yo allah hol tafanoma en fata ɓuuluna on saha ɓe mbiya man haɓɓomi zalik hol kanɗo e ɗum min aabi kum adama alayhi salam kala ko hullo allah tagi adama yeeti junngo muɗum nafa fi min ruhihi wuute hen gandanɗa hoorema allah wo kallama hu gaabilan haalde huccite makko o yaatuna adama gara e adama yaɗa luɓunu zalik ɗaɓɓa ɗum e makko alayhi adama alayhi salam pour tafan yimɓe ñaawita on ya aljana yo ñaawi tan koyde darde goyi ha gonɗi kori goyi ƴiƴam ha ƴiƴam hori payta adama alayhi salam baabiraɓe winnere nde adama salo fo yaaba salo inchallah bandiraɓe haala ka ene heddi seeɗa kono tan ɗo ki ujjuji meɗen nayyi yalogon nande faamde yalogon jeere yamat qiyamati enen jeere soɓe rabbal alamin barakallahu fino ajma yo allah danda danda juuɗo allah jokkono enɗam paten ɓuuro inchallahu taala inchallah bandiraɓe gonɗen koye surat fo ɗaha e gaynananta inchallah e ngari haa capanɗe jeetati jeetati affaire issa mussa alayhi salam wonno e firaun on gonɗen ausubillahi min seyɗan radio allah afala yarawno mbiyete ɓe jiyani ko gaari ndi toni mussa ɗo yaltinno wol haal allah n wona felle mbiyete ɓe jiyani alah yarji ilay mum ɗowlo dartirta e maɓɓe konngol soɓe kaali jaabata kono ɗon tan gasi ɗum ɗon allah dañama nam woni koye feldeɓe wol haal wala yamlikulahum alanaɓe kadi gari darran lar lor wala nafa ɗon nafaɓe kadi
firigu nafata lorata wonde Allah wol hal wala gonga ala humul harun ne be jaltini ngari harun alayhi salam wi no be min qablu ko adin ngari de be dawdu o ya do yimbo inma futin tum bi ko fini on do ko e mudum dum do wona Allah wol hal en rabbukum jomon bu bon gondo Allah arrahman kamu jom yur men tago boro gurno gurno on taba ina ila o fatabi un de kam waadi uni do de yabranta Musa alayhi salam ni amri fe huuji am do de yami roore am Harun alayhi salam yibini lalu imbi lan nabara min certa do muk alayhi dingay akifin dufni be mar min dewani hatta so wona ha yarji ar ilayna Musa alayhi salam anga wa hadimi rewde ngari an Harun foft dar ngen gano horbe bimuni bimu ya Musa arti yani dalo wi kan Musa alayhi salam ya Harun ehima monum Harun ma manaka wa hanma yani iza raaytu mayibi dalu be majji kada yani jamirako mu kada ko boni wol hal ayibe majji badan tani Harun wal Musa faamanta wa Harun ko ronkani wala ala edu tattabi'ani rawata yamiro min Musa Harun badan tani wol hal afa asayta amri ana wa yamiro an Harun ko sikano mu Harun mabbe gondi ko halor ko non wono Musa ndigum ko mborod kulbini o mo jagge hore monoro e waru mo bip tan wonde secrétaire mo laay ko Musa alayhi salam o mo jagge hore Harun ko mawni kon ko burum dole cellal o jagge hore Harun e waru mo fot o mo bip faro de makko wor hal o mo sik ko badan tani ko jaban tan Harun non dal Harun wi mu ya ibn e ma bi nenam no dir yumi ragal mo buri her yurmen la ta khus wor jaggu an Musa billiyati e waare am wala bi raguna e horam ar bi pami tan aso fa ngum banmi ko wol ha innin min Harun halat khasitul huli anta qulan biita sa arti farakta serndi bayna ban israila gum israila serri dum mi wiina be kadi ngannu na horam dum do wona Allah ko nabi jabaani wala tarbu bi jorta kambe do gawli kungulam hor bi pam ar bilna anbe yani qala nen Harun wi ni tan Musa wi mo yalaka wopim qala Musa wi mo yani Musa hala qala Musa huma khadbuk wal kabar ma ya samiri an Musa samiri anene hoko sabi ngadda ngari majida yibe pew numbe balal al qala samiri jabimu yum basurtu mi malam yabsur yimi kon jiani wal hal bihi mu faqabat faqabtu mi tami qabdat tamani min asare pele rasul nilad wal hal jibril muy hen wiyam nyer jibril alayhi salam telliton gana war firawon yola tene puccu waddi no wede puccu hayat so ngi yabbi tan doone dilla won ko wurni leendi yib Musa sabirun andim nokke koyngal puccu he yani dum woni ko halal o wi mi yikon jen tami kon tamani wol hal min asari rasul e pele koyngal jibril o rasul ko jibril muya hen fa nabastuha mirlimi le tamnomi di ngari ndi de pel ngari bidum hen bakere wala li tamnomi di momen ngari hen wurti waga zalil ay honni an Musa ta Musa nan ko wadanta ni mo hala kangone han hujje makko o winde du wurti tan waga zalil honni de sawral liya sudu neri min samiru nafsi horam ban marawdum Allah da goni dal Musa yibu fa sabiya fin la kan wadan ma an samiru fil hayar dunya ne ngurda dun ma aro tro tare ma problem anta gurani biantida an samiru la misas ala memundiral ala barundiral la misas ma jora ha mbata wiede wala mbata wiyenede wala mbata wiide la misas o barundiral o hulti yimbe wi'a wari ko nyanga yel ni won haala ngare en yani kango odo yani Musa Samiri o may koy ladde Allahu aalamu dal ko li alquran kam adi ma wi yimbe o barundiral hulti yimbe o poñi nam won hada se won jeewta ngar dum wol haal nanes ko won jeewta ngar won sarhaaj o Musa in la kan wadon ma kadi ciagal de bida la misas me mudura ala kulta yimbe wona don tan haydi gadi sallu jabi jigi mo wiidu goddo en wor mo wiidu tan fodo in la kan wadon ma mo wiidu tan fodor lan tukla o warta fodor de abadan wa anzur dar an har an samiru ila fad ila higa dawtaru allazi on zalta mo battinda li akfana dufni woni ngari ndi Musa wi alluji tawret won tay ko laawi kan Musa alayhi salam o ndar ko mbadda ko no mbadbe do Musa inshallah ma ndum do wona Allah wal hal o wi anzur ndar nde ila ilahik faade Allah ma on mbadda ko Allah woni ngari ndi
Allah on Allah zalta alim batinda e mudum a ki fan on dufni hen tan on dewa lanu harre ganu cimirtu momi joni sum reftu lanan si fan mum sarmu fil yamme may der mayes nasone chargul inma ilaakum dewater mon Allahu Allah allazi woni on la ilaha dewater ala illa zona kangu wasi yaaji kul sen kal hun elman e gandal ndar badam Allah ma o tappi alu de ngari dupiti wol hal nam Allah wi ka zalik ay honni ganunda horema dum do gol daru kalma an Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nani de kazare ay honani na qus min jantano alayka ema min an ba kabruji ma dendang dargo sabab gadid wargo gong atayna kam to tim an nala min la dunna umur amin zikran waji woni qur'an kala jiddo gong yo fay de do deftere wiyati kitabul mufassal dari fo neni hen kala ko ne haare ko nafa jul neni hen kala jiddo pewal far koy may yani kitabul huda deftere pewal la raf sikki ala hen kadi wonande jiddo ba corto non wol hal alu man arad kala dur nido an hu oro qur'an yamako annibi yam kadi kango al bayna halay fayinu kango oro dur nido yabil mo rono yawmal yamina darnga wisdran dongal wol bakkar khalidan fiha usasa e maggal wol hal bakkar o sedir mo rono bakkar o saze bakkar o jeng wol hal durni do qur'an wal durni rewde al wal durni sunna nabi wol hal wo salum bonani be do rodi bakkatuji di yawmal yani dar yawmal yamina darnga himlan dongal mabbe boni rodare fo dongal bur satudo fo dongal o bakkar won dongal parungal jeng kedi de ko fukkut tan wodo pofto ida kon dongal bakkat sa roni mo yafa ko jangi pukko ita pukko da hen walhal do Allah Allah ni boni yani yawbal nyan dal himlan dongle mabbe de hol den yawma nyande yun ko wutta fi sura Allah wa nasrul mujrimin min dendir bandi di fo yawma nyan hen zurqan gite baade no bulaji ni korate walhal nato jangi jog fosong sa ndari andar won ko wondi girde ngam bato kono verte nini gite korate walhal jese baleji hulbini be jese walhal nam sonnar jangi jogoto mbaade ando jonne do so wintan han hasa kafer kaftan ti bat bonij sa bo ndara yido jul jom iman celur mujuru goltan be jita jese yido aduna hetan yani be do sulmutu dalal natare jese bawol kurum wona ndar ganuna horema han ndar berto yalta e tinu afatul gal wete nyawuji berande markay tinde yatin wadi ge in wadi hayso lotim yena ko wadi bale bale galta nippal sa ndar ner bar boni sirki yank musirki ne biti yank so boyi hen tuube hem digi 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 mon dar ha jom bodej ma in wadi huppere balere der tinde wito afatul galbi won ko der bernde bonan kalmji bernde ko boni ha yakki yaket nam allah ru ngananda hor ma dum arta mabbe ko yawmo yen yunfa ko wuta fi sura allah wa nahzurul mujrimin min den bandi difu mujrimin woni bandi ciusto Allah bad boni yawmi nyane zuru gane kita koran ya kha fatun e be ciuru ndira ko e mabbe e yoto be moli bani wa kuni mabbe illa bistum be biam yibande illa asarzuna balde sapo yani cagal na rebe jeyngul wol hal Allah nan min Allah woni andubi bima yaqulu ko be biara ko yaqulu am salahum ni wer yiruji mabbe kevra dari gata lawul gongul illa biso yibani illa yawma zona ngal nyalamo goto be be ene de ngoli le balde sap be be nyalaw gorson o yasaluna e nanu an muhammad dum fof majjer tan pene o yasaluna e nanu an muhammad nyane daranga anil jibari ga kaajer batint nani de fogul wi be an muhammad kaajer batin nyane daranga yan sifuha ina fay sarde rabbil jom nasfan e chargul o yazaruha wa cha kaajer kan den joon nan affaire daranga ba an hede poch saf safan e an da ale de berti yani saf safa de poti nani la tarafia iwaja ayatan tulde yani iwaja ne ngask wala amtanuna tulde ya ledin foti bin nani o madal madal adib o foti ledin nguruni o wi nyen hen ayata tulde ayata ngaska wal hal nun o yomu nyen hen ya tabi unarewa adai kala nodudu nodda do rawe nodudu mo wal hal la iwa jalahu o nyaare ala nan noddaado foccotan ko loy la nan noddudo ngo notoro foccotan ko loy o qasatil aws aswa aswaat yimbe ne kula haalde ni dillinde kongol le rahman wona jom yurme do wal hal fala tazmu onanata nyane dar illa hamzan so wona ngana soñu soñu
dille koyde walla uumaali walla kuunaali bojji wona konngol kam nanata awo hasil aswat hago sa wiide ŋek hago sa wiide ŋek won suusɓe kay maataw tijaani yankoɓe ɗo cuusi tamen bajo mbi ñande heen seek tijaani waɗante ko mimbar heɓotoode kutba mi wiya haasa imamu kum almae mon nana te sen ƴeewi joni joni hoore haala ka adama alayhi salam ko tawi mursal ko ana baaɓe mawɓe jeya kam woni ko ɓiɓi mum fof goni ɗon kala woni ɗo e leydi kanko jibini kanko adama alayhi salam ɓe hawru ɓe hawrani fof kanko jibini so yimɓe doganima son teskitima ne gaare makko joni joni en ɓenni ɗo o wiya ko min mi suusa mi suusa te martaba martaba adama kay mataw so feccama laaba ujunnaji jeegom seek tijani ala hen foti no segene kono baaba adama suusa seek tijani waɗne kuɗbane darana weene juuɗe yimɓe gar ano tijan paye toon mbi almami monnana tan gasi ɗum de woni kecce ñande hen hay goto suusa haalɗe o kasade aswatu nanni hay goto suusa dillude konngol nam bandiraɓe ceerden gonga e fenani seek tijani ñande hen woƴete ko hoore mum ko haala tan haala tan bandiraɓe woto haala ɓolo nawor o daare ɓuran ko haala ɗum hadis nam haala ɗo ɓuran hade jeeya on jeeya enen poti ɗo garten ɗo tan kaalen haala allah ka ƴeewen haw rutti toon nafa en ƴeew ko nafata en ko wona haalaji bil taw gona gonga bandiraɓe nam ɗumne nde famde mbiɗen bandiraɓe enen gala ko en gala so wona ɓuran alama wala tasmo illa hamzan a nanta so wona soño soño koyeɗe wan noon dargani niɓɓiɗi anda hete jaɓɓata wari étape par étape won hen tako niɓɓiɗi torus a wawa yiide haydara hay junggo ma yiyata nam o ñande hen nanta so wona soño soño koyeɗe ko way noon alyawmasi ñande hen la tanfau chafaatu nafata tefoore hay goto tefanta neɗɗo wolhaal illa so wona man mo ganduɗa asadahu rahman allahɗo sakkiti yo tef waradalhu gawlan walla ndim konngol holon alwaliyullah juulɗom allah sirku billah yamirte wona moni foof la plupart ko mohammadin sallah sallam tefata ɗeɗo tefooje wona goɗɗo nam yo yimɓe ñaaweɗe ko way noon ha goto suusa haali ɗum nam o willa so wona man asinu rahmanu mo allah sakkiti yo haal waradiho gawlan wona ɗum konngol kadi yo haal yaalamo allah ne andi mano dendal ngal bayno ayni woni geece mabɓe e geɗe wakal mu caggal mabɓe wala hiɗo pilta kamɓe windere ndi mbi hi e makko elmane gandal kamɓe windere nde kanko noon filti foof wol haal wanatil wujuh geece kadi ƴukkama ñande hen yayimono guurɗo ñiɓɗo gurdam o kalamo jiɗani turi ƴeewe ɗum ɗo ko amma wona kas o andatil wujuh le hayyil gayyum yani le andatil wujuh le hayyil gayyum yani geese ɗe ƴukkama wonande ñiɓɗo gurdam o hay goto suusa hoynade mo suusa hoynade suusi haalde wara ko gon haaba perdi ñande hen man hamala zulman on dooɗi toña guitan toñitan ari toña gui ƴewi ñoƴ par ce que o yoɓat allah wi ñande hen yani perdi dooɗi toña gueji jeyaɓe allah en tooñi hoore mum a yoɓat ha laaɓa ɗum soni a salamim man muflis min oɗon gandi malik sa ɗo e leñolam hen ɓe mbimo kamɓe sababɓe malik sa koma gandanɗa hoorema mo ala kaake ala bagage no fewi nala wi ala wona on malik sa e leñolam he ko garɗo korko maƴ kone moƴƴi julde makko kone moƴƴi fofof makko ne ko julɗo mo jaɓana ha hewi kono ari omo tooñi oɗo omo woni ko ƴiƴam oɗo omo ƴatti oɗo omo ñaami jawdi oɗo ɗum ɗo toon waɗi kala hunde o toñɗen waɗi jobdi mum oɗo jogo yoɓate ko bus sappo oɗo ko nogas oɗo ko teme ɗiɗi o ujunnaji sappo oɗo ko million sa dépa ko bannoɗamo wolhaal moƴƴima jagguire 1 2 3 4 5 ha gasa ñama ñamale ɓene daari o haalo ko haala perdi toñowo ñande hen wolhaal aɗa andi ñande waɗi bonifice uji kewɗi neɗɗo foof jawaɗo e aduna toñe hande ala sumno jama wiyete ni ene jogui bonifice ha heewi saabu ɗum yimɓe toñete ɓe joɓat sa ƴatumi neɗɗa yoɓat sa ñoon neɗɗa yoɓat sa noon kaake maa yoɓat sa dar irdu makka yoɓat donc ñande hen toñe tenoɗe ene jogo wantas ha heewa par ce que yoɓete ha heewa c'est dire sa woni ɗo joni aɗa toñe toñe gueji kewɗi an toñege ma heewa neɗɗo ko foti mamaɗa toñe no foti fo sa toñi yimɓe sappoɓe mana an toñama ujunnaji tati neɗɗo joɓa sappo maɓe an ɓeyto jomma daña bonifice wol haal woni wi nden ɗe toñege wol haal joni noon nan sallah haalata bankuɗo e leñol mum haalata joɓa oɗo joɓa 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 moƴƴima gasi ñaw ñawaɗo keddi toon ala mbuuɗo ala koppor yoɓate ko moƴƴi walla boni joni fono yoɓde oɗo moƴƴi sappo ala o itta bonɗi sappo tottuma goɗɗo moƴƴi temedere poɗɗo yoɓde ala moƴƴi o itta temedere bongol tottuma
joni moƴƴi ma gasi a heddirima e bonɗi ɓuuli joni noon peesanɗa yana paya jeey moƴƴi ma foof gasi wolhal waɗi oɗo ayo wi ñande hen gandanɗa hoorema perdi Allah ɗo hati Qur'an suratuɗa haw son jeeyi mo dar ayo fuɗɗi koye temedere jeenayyi sa yii toon walla ganda temedere sappo o annditel wuju gue ƴukkama e hayyulga wona yimɓe gurdam o gargo o haaba perdi ɗo woni haala ka man hamala zulman o dondi toñe ñande hen arde toñguide ha heewi yoɓa fofo o man yamal kala mo golli mina sali haade ɓuura moƴƴel gotel oho te kanko oɗo golluɗo mumni koye julɗo gonɗiɗo Allah haqqan fala yakhaf woto hul zulman toñede sodire fiire ko waɗani wala hade man wona hakede kadi moƴƴi makko ɗiwo hake abadan wakazali alah hono ni anzalna yimin oɗo ɓuranan qur'an arabien goɗ ɗemgal arab o sarafna fihi mi ferditi hen mi haala mi haalta mi haala mi haala hon sarf ɓe naw mi artir mino waɗide cappoje allum mbeɗa yama jo ya taquna ɓe kul al awala yahudi sala humo futtan ono jewte jicrade baajugol wol haal nam inchallah bandiraɓe keɓi ujoji meɗen yani jeeɗiɗi yalaɓe nande famde yo Allah lamɗo hokku en ganduɗa hoorema hawrde sawo yarba alamina inchallah bandiraɓe en calmini am Moussa Kuñ en calmini ganduɗa hoorema Abbas Dorso salmini ganduɗa hoorema Diallo Daoud salmini ganduɗa hoorema Oumar Fall salmini ganduɗa hoorema Sadio Sy salmini ganduɗa Sir Sow salmini Bocar Moutar Sow salmini ganduɗa hoorema Hammadou Kane salmini no fewi salmini Bocar Kuñ woni haala ma hankki no fewi yani salmini ganduɗa hoorema Alpha Aw ceerno Sall Aman Nalla De Saydou Sow Diolo yani salmina no fewi salmi ganduɗa hoorema Mouhamadou Ndiaye heɗo kisaji maɗa an Saydou Sow haalaji mon baɗɗi fayiɗi yani tinɗen moƴƴi mbal dendagal no fewi barakallahu fikum fikum salmi ganduɗa hoorema Samba Sy hoore fowani salmima Samba Diabel salmi Ousmane Sall salmi ganduɗa hoorema Ibrahima Sall salmi ganduɗa hoorema Ousmane Sall nawa en kadi ganduɗa hoorema a haalji inɗe en seeɗa seeɗa jawaɗon bandiraɓe salmima wuuri nalla de salmi Abbas Abbas Baly Sow artimi nanuma yani Mariame Sow salmima no fewi salmima Rouki Sor salmima no fewi wuuri kudim salmima no fewi daara jamma salmi Demba Bocar salmima Demba Sall salmima ganduɗa hoorema Abdoulaye Ndey haaliɓe weeɓani salmina Thiamboline salmina ganduɗa hoorema Oumar Samba salmina Bocar Yero Amadou Mamma Sow salmina no fewi salmina ganduɗa galle o fof no fotiri salmi Amman salmina ganduɗa hoorema Demba Sall katuɗi salmi Hammadou Demba Diome minana haala ma Issa Daoud salmina no fewi hay goto acca bandiraɓe salmi ɗo wona fewi weeɓi yani hay goto acca kay moɗon bandiraɓe salmi ganduɗa hoorema Boubacar Ba Ibrahima Imamu Wele salmina ganduɗa hoorema Idriss Ba salmina no fewi Sahibal Woydou salmina no fewi no fewi ya rabbal alamin yaltu nande famɗe barakallahu fikum ajma in kalnon inu nane fof salminama jurɗo ɗon jaam jaam waalo